mbayni ko yomre koye dawi terɗe teddi gite ngal ɗi mbili ɗemɗe tongama lefi nane coccodiri certi ko ɗon le maali lomti gonka kesanati miijo rutto e ñalli ɓernde awa jammaji belli ɗo jewte e paykaji jalli ma dente kikiɗaji lesɗuɗi ndeke duna ko saha e sahaji fof heddoto ko e meeɗi so wel so mettu ko ɗon haaɗi jaadigel gurdigel wirnima bempeƴe goƴe kartima e nder maaje gilli firtima diwe gawoje fof ceedima jomni ka jolama yolde yewde falima bayrodiral hoɗima ɗo sukki fof ma seru ko renduno fof ma sertu ndeke kala en ma nattu ko ɗo dasa mbotu kono ko to doga jartu aduna ko saati e saatu welino hanki kono hande sattu komi jamfiiɗo somi jangi ɗemgalam komi jamfiiɗo somi wawi bindolam komi jamfiiɗo woni e yimɓe ganda jamfiiɗo muti boddi tilfiiɗo bemjuɗo kawjuɗo kalkiiɗo homon binni nuskuɗo jaaliɗo somi jangi ɗemgalam komi jamfiiɗo somi wawi bindolam komi jamfiiɗo so juma uddama won jamfiiɗo so pelle pusi holi jamfiiɗo haɓɓe e gardigo holi jamfiiɗo batu caggal batu holi jamfiiɗo ñamɗo keeso wuuro ko jamfiiɗo tawdade e debbo janane ko jamfiiɗo keftuɗo gorko janano ko jamfiiɗo somi jangi ɗemgalam komi jamfiiɗo somi wawi bindalam komi jamfiiɗo est ce que geno dogduɗo e ngalu wuuro ko jamfiiɗo gujje dammirine ko woni jamfiiɗo ɓetɗe ko timmani ko woni jamfiiɗo ñamowo ribane ko woni jamfiiɗo coɗɗo ko laaɓanine ko woni jamfiiɗo biiɗo ene wawi tawi wawa ko woni jamfiiɗo somi jangi ɗemgalam komi jamfiiɗo somi wawi bindolam komi jamfiiɗo so neɗɗo feni ko jamfiiɗo mo haali ko anda ko jamfiiɗo kalane kam holi gonɗo e goonga beele ko liggortoɗo leñol woni e goonga beele ko taƴowo endam woni e goonga walla ko haasit tan woni goonga jara holi ko woni leñol saka ina janfe leñol holi ko woni ɗum so tawi ko jamfiɓe leñol ina ganda holi warɓe teen e jiggo ko pullo holi taccinɓe mooliɓe ko fulɓe holi jamfiɓe siiba sar en ko fulɓe holi warɓe koni ko e fulɓe ko fulɓe holi barɗo tijani an ko pullo holi cankuɗo murtuɗo ko pullo holi hasideji fulɓe ko fulɓe he makkoruji ɗine ko jamfiɓe anda secret ji ɗine ko jamfiɓe fulɓe añɓe makisal ɓene ko jamfiɓe kalane kam holi jamfiɓe somi jangi ɗemgalam komi jamfiɗo somi wawi bindolam komi jamfiɗo ko en leñol fulɓe en ndesodirta holi emen jamfiɗo goɗɗo eɗo yo reselo kono faado ko mum bandiraɓe holi jamfiɗo oya ko dimo oga ko dimaɓe holi jamfiɗo holi jamfiɗo wiyoɓe ko ɓamtoɓe pular ɓe jiɗodira fuloɓe tafoɓe kelme ɓe pamodirta goto foof ina yiilo inde bandiraɓe kalane kam holi jamfiɗo Europe e Amérique pelle ko pusɗe ñande foof ko kareeli tikkodiral kam e ƴettodiral ɓenne kam ne beele ko jamfiɓe leñol somi jangi ɗemgalam komi jamfiɗo somi wawi bindolam komi jamfiɗo almami Abdoul Qadir Kane wari ɗum ko fulɓe baydi kacce pam jamfi ɗum ko fulɓe ceerno Samba Diadana yooɓi ɗum ko fulɓe
Alhaji Mamoudou Ba mo Jowol haɗi ɗum deejje ko fulɓe nattoɓe e cuuɗi ina ñiifa galleji beele ko ɓen goni jamfiɓe ɓe hen ina mbara sagataɓe ina gasa ɗaɗi mumen beele ko ɓen goni jamfiɓe ala mataw ɓen gona jamfiɓe somi janggui ɗemgalam komi jamfiɗo somi wawi bindolam komi jamfiɗo oɗon gandi ñohowo kam jamfaki leñol hay dindinowo ɓiɓɓe leñol jamfaki leñol haɓoɓe e jamaji kam e jumaji ina ƴettodira jamfaki leñol mi ronki andude leñol saka jamfiɓe ngol tawi tan ko janngude ɗemgal mum woni jamfade leñol ndeke on ko kanŋe e dow heddiɓe janngo ma woota ko haala ko wona guyka makkaji somi janngui ɗemgalam komi jamfiɗo somi wawi bindolam komi jamfiɗo Abdoullahi Ali Diallo Diallis e Dande Musidɗo Demba Ka. bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe jaale ngendi mbiɗo jara jaale ngendi daraniɓe golleni ngendi Murtude Diop ko jaalal ngendi yehi nawrani gacce ngendi tijjani an ko jaalal ngendi tijjinoɗo jam e ndi ngendi Samba Thiam mo Abdallah Dide Dande daraniɗo ko darde ngendi o haɓa o yolti pine ngendi Yerodoro Diallo ko jaalal ngendi yero yeddi añɓe ngendi Jibi Hammeli ko jaalal ngendi Seydi Ly hebli ndi ngendi Seydou Kane jaalal ngendi yummini tarika ndi ngendi jaale ngendi mbiɗo jara jaale ngendi daraninoɓe golleni ngendi ɓe dañi caɗele e ndi ngendi ɓe gaña e golle ngendi ɓe cayfita e ɓamtare ngendi hay ɓattiɓe jinnaɓe e ndi ngendi ko ni wayi ɓe jamfo ngendi ɓe jeehi ɓe paamaka e ngendi hande wontani en nimso ngendi ɗoɓe cuuɗi e les leydi ngendi koɗon miijoji maɓɓe ndendi keddoriɗen tan ko suno ngendi eɗen cabbito e dow ndi ngendi jaale ngendi mbiɗo jara jaale ngendi daraninoɓe golleni ngendi Ibrahim Moutar Sarr jaalal ngendi gorko mo ɓokki kay daraninoma ngendi Ndiaye Seydou ko jaalal ngendi bewɗo selli aha yeyoy selli
hawjinaani ngendi oɗon jokki e ƴellitaare ngendi sabu gandal mon e ndi ngendi golle mon majjata mayata e ndi ngendi jaali ngendi mbiɗo jara jaali ngendi darninoɓe gollani ngendi baba salam seydi ba alhaji ngori ko gorko ngendi ɓiɗɗo pullo yomi nan dande ngendi taw kadi ko dande ɓittaɓe ñoolaɓe e nder ngendi waɗannoɓe ko tiiɗi e ndi ngendi ƴeew naalankoɓe e mogiyankoɓe ngendi bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe musidɓe hursuɓe yimi yanke leñol gaññeje gertoɗe ɓoccoɗe nani jarto e gaññeje daade nani karto jagge guɗe nani tarto ɗe piile kecce nani larto gummine kam mi larto mi darto e ka gaska mi farto ɗaale kam mi sorto beele e ka gonka mi lorto so yiɗi ni mi ɓurto ko aduna heewi wutteji woppa ɗon tan ko bayeji ƴeewe nayi gonti cayeji jangoɓe kippi kayeji goƴa maɓɓe tan ko piyeji ɓe doppi gese ɓe duggiti liyeji juulirɗe kela ɓe jangini piyeji Abdoulaye Ali Diallo Jallis gorko Mboyo Walo yo yurmede Allah wonema ko tata en fof ñagama yafuya nde won noon ko yidde wona wawde Nouakchott nangue mutani jooɗo e galle ma sabu wuro ngo hande holnaki hay seeɗa hay saɗa yaha rew beddaji mawɗi mbasa selde nden to ɗa rukkuji ɗi ko hen boros o sabbini saɗa jola e werla wattu hakkille no feewi saabi ɗum ne waɗe mabɓe gona gollotoɓe werlaji jamma ɗi ala hen kolniɗi ko tintorɗe niɓɓiɗde paynoje joloɓe hotoɓe tinno won kimmirɗo haaju mbasa hirde ladde hay sa hiiri ar hirto ɗon pellita walde koni ko an yonta fam ko natirɗe goni ɗon sa jaaɓi a naati ko wargo ma fewja ɗon darel barke e dare naymi e PK 10 hen gotal daña koɗoma anda ko to ummi onon yontande ko onon tan kaldanmi sibi ko wari debbo reedu ko woppata jontude e yontande wadde hay sodoyde lacciri jamma ɗum kam ine harmi ƴewɓe ngala ñiiƴe mbalda e heege 5e e 6e ko leyɗe cikkade tumade kono cabbiɗi cabbinte tondi wona toon tan toccinte aravaɗe e tusinim ko leyɗe gandade kandade tigui kono cabbuni cabbiɗi toon ɗi wona toon tan toccinte juulal takkusan ko arambis woni ñosodiral yimɓe moni kala ina doktana galle mum haade mum hirde so basal ka gueɗal gaño e neɗɗo keeringal
aɗa yiilo hoore tan e nder yimɓe aɗa ñirbini jeesal aɗa wonten ɗimen nduri bondi no dutal fuddat ko gila dow ha yetto koyngal ina soppa ina siko ina lurtaɗangal basal mo badiɗa fof hula hoto tettanede ɓural aɗa cani hay galle goto ina waɗi bafal tataji fof a libi a watti kalacal kala mo jiituɗa kodiɗa no loriyal takkangal basal famɗa ñamde heewa joodi no gertagal goofingal kala galle mo naɗɗa aɗa dasa ɗon camalal hareji kewa ɗon lomtoto ɗon ko ceergal basal a hippi barmeji a yuli boɓi a lilni ungal a heeli ɓirdude a taƴi dambi a ɗoofi pengal a ubbi cawle a wari lappi a waɗi basal a haɗi yimɓe kunoji e meloji a yamri ɗanngal a serdi jiiduɓe yumma e baaba addi luural a fusi ngunu a sari coppi e leegal basal ka gaña mo suuɗaki kuɗol mo mogginaki e leggal mo haɓarta ko sawru so folima ko tiɗɗo dadungal basal mi wondi mi wati sa feeñan no boowal ma wot coppuɗoma silma ha yetto ƴiyal basal ɓornugal neɗɗago a tetti yimɓe imanagal gittuɗa ndimago battuɗa ñagude ko meccal mi ñaguima Allah joom mangu e teddungal yo soppu lekki basal woto heddi hen hay catal ngal majja ngal wonta yiite ha ñande ummital mi wasiyima an musidɗo gonɗo e dartal andu aduna andu basal ko hendu ina sayano galasal jebbiluɗo jomme tokora ballitoroɗa muñal woto war ɓandu musidɗo fottu dadungal andu Allah ko bencodirowo dañal e basal jibiso bobo leñol jam geno ñalle men daja ba dingiral jamma bela hetto bela gardugol Ndiaye Hamidou Ndiaye gorkom horko jere en calmini galle kuuɓale yurmen geno woni Abdoulaye Diallo Diallis gorko mboyo ha cammale lewre bela yamour yero o wi ko holi min saka ɓe liggomi holko mbimi ha ɓe keɓɓomi holko gonmi ha ɓe paddomi mi andano wonko gonmi mi tinano wonmo keddumi mi famano won gañƴomi ya mbeɗa jala eɓe pewjanami eɓe jala ɗaɗi ɓe gasanami mbeɗa ɓadoɓe goɗitomi ɓe nela woɗɓe yo ɓattomi hay rewɓe yo takkomi mi yakorano eɓe telɓinami mi sikkano eɓe kandomi holi min holko mbimi holko gonmi kaale ko gonmi min mi tar mi hijjani ɓe uddi laabi ɓe cokimi ɓe taƴi juuɗe koyɗe ɓe kelimi ko ni tan woy ɓe mbarimi Abdoulaye Ali Diallo Diallis gorko mboyo ha cammale lewre bela yamour yero dande leñol yiɗɓam ko dande leñol ɓe jiiɗi tan ko jaalal leñol Baba Bayde maal jaɓani leñol maal dari woni ngabde leñol ittuɗo joote kala caɗele leñol ɓamtima e dande leñol o cewɗomo sewnani leñol wullago ma ko ƴellitare leñol yomi nan dande ma dande leñol delliya jirwini dingre leñol holi kumpaɗo golle ma e ngol leñol o ɓalejo mo ɓawlinani leñol Europe Amérique gonɗini leñol sabu fittanuma dande leñol pelle cosama cosanama guiɗo leñol ngam heɓe dentale nanodiral leñol ko gonga ka dande leñol jaaɓi ɗum sehilaɓe dande leñol holto sanɗaji dande leñol ko ɓe gendiyankoɓe leñol anduɓe gueno parnoriri leñol dangaji e tengade leñol e kala ko ina yooɗa sinka leñol
ɗum fof ko beela wuuro aadaji leñol sehil ma tijjani daranima leñol yeehi nawrani gacce leñol baaba ko baaba leñol belaɗo e mettaɗo ka babɗo leñol jekke soyata e ngol won iwɓe to garte leñol hande gonti jaɓanɓe leñol fof koye ballal dande leñol bandiraɓe balle dande leñol o waɗi fodde timmude leñol baaba baydi jaalal leñol yaaɓo e jeesegol leñol ya barke waliyaɓe leñol sernaɓe soknaɓe leñol Abdoulaye Ali Diallo Jallis gorko Mboyo hay cammalu lewro bela e Amadou Yero tawi koye dande malade giɗo leñol en puɗɗirima inde Allah joom yurmede aduna e laakara julɓe juule e bajjo Abdoulaye e Aminata tagiraɗo jurum toɗɗaɗo nelal timmode lowaɗo cuusal e muñal ha timmi ngari yooɗi hakkille timmi o yettini nelal ha timmi nelanoɓe foof ngari ɗo timmi nelanoɓe foof noddita soɓe jeehi holi heddotoɓe ndeke duna men sa setaki taare ma jawmam tagɗo tagore muñjomo heppani dewdiɗo golleji ñawowo jeeyaɓe jeyɗo bindi nunɗuɗo jobdiji nelowo nelaɓe diwroɓe inde Allah sekoɓe kammuji aroɓe e birnidi ɓadiɓe tagore ɓe jiiɗe ɓe kettani sinoɓe jamirore tamoɓe pittali ɓe defaki batkat ɓe gaditaki fodore fandare ɓe paytani tagore yettinoɓe sababuji ɓe diwani suko ɓe jasani mawɗo ɓe jurum surani ɓe gacce kaɗani ɓe kulani felore ɗoftiɓe joom bindi sortoɓe pittali sekoɓe weeyo natoɓe mbiru ngabboɓe kammuji gurdam tumaranke feddamen ko capannayyi e jeeɗiɗi ɓiɗɗo gorko minen foof ñamdatno minen leldotono e galle goto somin jaaha e beddaji pundi ene ruuka paɗe mukke ene kaala gonga joni noon tooɓo natti hewde maaji ɓeeɓi caali kori beeli jowri leɗɗe ngoli huuɗo gasi jawdi horima nguura ala mbarudi natti newade katane ɓuuɓi payane e barmeji kippima sukaɓe goyi heege babiraɓe gowli yummiraɓe joomi sagataɓe kaaɓi sagataɓe gonana jordi ko renduno sarima ɓe mbaɗi e ladde seko boombi e ceema daali cabbima e ɗaminaɓe soko hirande fawima e neldoɓe heega yaltata ɗon soɓe neldama ɓe cooda gawri mboɗeeri fondi e bottaje walla jaandi ha firi soɓe loowi ɓe jima ɓe mbiya yo jaam ñallu Kongo ɓe mbiya yo jaam ñallu France piindi gandam dal leñol tokor ɗon jiɗɗo laamu yorontiɗo jiɗɗo bewɗo yo taw kewli yahowo fada taccen yolde ngam yilloyade billel boolo mo tabo yooɗi nande bolon gite nande eede ɓolo fadda sinko waɗa pille bikketoɗo wurɗam wela hendu kodda bano jinda jontaɗo jala yiɗe moosa yeene mbuure keɗe haala billel boolo aduna ko tegum lamɗam waɗi golle haa mi wari mo yonta fewnani e kewɗo duuɓi jaaɗomo gollani hayso ko hojom gooto e sangaji ñalande wooda yanta e nananede Ibrahima Oumar Kane katante leñol e sawtojiɗo fulɓe kala ɗemgalam
holko ɓuri sukara e jumri e jumani en welde so wona ndimagu e laamu kiisgo tubakoɓe neɗɗagal men koɓe yolnoɓe fulla men e fayida men fuyninoɓe ɗemgal men e ɓakke irnoɓe saabu yananede neɗɗo halfata neɗɗo bandum taw dumbani ɗum heedani ɗum e haqqille mum ɗaynani ɗum ko ɗemgal serni neɗɗo e damuwol renata bindol saktata gandal en keeɓi ko emen to banggue politique foof en puɗɗitima yaware ɓoyde en caltima kaalen binden gurtinen daari men e tindi men e cifti men e pijirloji men ko ɗum daɗi neɗɗagal men Mamadou Samba Diop lollirɗo moftuɗo e sawre guiɗo fulɓe kala